Expresso moo leen di may seen émission Tradi Musique. subaak léegi bippe na ma lu mat fukki yoon yónnee na ma ay lien yónnee ma ay vidéo léegi nag ma ngay woote ay Pape Sène foo jëlee crédit dangaa falu buur wayu luy forfait buur mooy forfait yi leen Expresso indil ànd ak appel ay giga connexion ak SMS ci njëkk yu mësul am fenn forfait buur am na pour jour pour semaine am na sax pour mois doon buur ci yow rek la des defal étoile 11 dièse ak Expresso yéenay buur. man mère Diagne forfait buur laa teg loxo nii doon buur. bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe yeɓoɓe télévision min ITV kala mbawɗon wonde e dunde baba adama nde min calminimon min juurimon machallah ko waktu yonti samedi 16h ha 17h e émission mon Tradi Musique e wondude Nikel Nouroul Dine machallah en calmini galleji khalifaɓe diine ɓe khalifaɓe aada ɓe en calmini wasila men Cheikh Mo Hammadou Nouroul Dine Sall moƴƴo kadi sade ceerno Hammad mo Daara Halayɓe ɓesgo Alaji Mamadou Moussa Ali ceerno Nourouma Alaji Mamadou Moussa Ali galle Cheikh Oumar Al Foutiou Tall galle Alaji Malick Sy galle Maulana Cheikh Ibrahima Niass galle Mam Limamou Laye galle Mam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Sin Touba Khadim Rasoul tey bu waxtu bi jotee seen émission Tradi Musique ngeen ànd ak seen doomu ndey Nikel Nouroul Dine machallah ñu ànd ak suñu sponsor boo xamante ni moo yëngal réew mi sponsor boo xamante ni mooy 4G buur machallah doon buur neex na machallah ñoom moom la ñu àndal suñu émission Tradi Musique mooy nekk suñu sponsor bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe haalo pular mbi paade ha ɓoytar ko jomum parani machallah mbaɗɗen invité hannde émission men Tradi Musique ko toon to Daoudou Samba Dieye machallah jeeyaɗo jaarengel ko hunde wande fayida banda men enen gandi ko waktu yonti tar ko bandiraɓe fof haqqillaji nan ɗo émission men Tradi Musique ko mbiyami ko teddungal dasetake rondete banda men jaam wodinimi en hannde émission men Tradi Musique Alaji Daoudou Samba Dieye ko mbiyami ko machallah yeri maayo mo yarani debele mo baccani balamaji taal mo jaltaɓe bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe nan jeɓma émission men Tradi Musique min calmini ko mbiɗen ko hannde bandiraɓe kala ɗo mbawi wonde ɗo goñiri wonɓe Bamako mbiyen ɓe Aniché Ani Bara Mali Ani Sénégal Fakile Bakile ni sigi lendo ya a taho Daoudou Dieye a bo duguma fo machallahu jarangel bili bili bani machallahu ko ni bosoye Daoudou e boso woni cubal pour bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe mbaw ɗum famde min calminima min juurimama machallahu hande weltare wodini amen e huccidde ma dimension mo joguiɗa o e dunde baba adama nde hande oɗo émission Tradi Musique ITV. bismillah rahman rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin sallim alhamdulillahi ala kulli shay'in qadirun alhamdulillahi muhammadan kasiran alhamdulillahi ala kulli alin alhamdulillahi rabbil alamin allah jettoɗo goni allah e nuraɗo allah e Cheikh Amadou Tidiane Sharif rabi allah taala nu gon kay Nikel Nourou Seydi Niang mo ñangani Niang baalo ngendi yanke fasni ko tawi ko satti ko bonnan ɗum hay sago tamo ñaari boor o nani o haali wolof o haali pulaar o haali omrankoore mi salmini bandiraɓe goto fof inde muɗum e toore muɗum
taw noon o haali ko bozo mi fuɗɗoro Mali Sadio Bafulaɓe Mali Sadio Mali aya Mali Sadio Bafulaɓe Mali Sadio Mali Sadio Bafulaɓe Mali Sadio Sadio Mbale. Mali signifie hippopotame en langue bambara. Oui. Ba signifie le fleuve. Fula, deux en langue bambara. B qui se croise. Ba Fula B. Deux fleuves qui se croisent. No wendingi Mali boli salde gurel maji ni. Mali ko ngabu. Ba ko maayo Fula ko ɗiɗi be ko dentude. Rendina noon wiya ɓoggol subalɓe Mali Sadio taw Mali firta ngabu ɓe cuwi Bamako woni capitale maɓɓe Bama ko noro ko keeci Bama ko lo doodi kayma woni Bamako Bamba ñaare la walla Bamba Touré la wallahi yendulo wallahi billahi Mali Sadio aduna Mali Sadio Bafulaɓe Mali Sadio Mali Sadio de la part de Cuballo gor Cuballo Bozo walla Lebu mbiɗa walla Sergui ñomiki jara bo mi siftiri Baba Adama ko Cuballo wonno en jetti en manti joom galle en ɓe Mamadou Ibra Kane on noon jiya Ɓoki Diawe guendenki labtuɗo Alassane Samba Diop Kadel Kandiraɓe Ceerno Amadou Ndiaye Mamadou Ndiaye hayre lawɗo on noon jakore hayre law Mbule Wendu jeeri sara awgale nde Didier Boups ndeysan Didier Boups kanum jeeya wuuro sogue dindeje ɗon woni sogue dindeje dompre e dow laaji ñarole kelewaji metniyamo kadi ƴogoɓe ɗo ɓulle mbalkaji ɓulli gasa gaddi kanŋene ɓooyi gaddi ndiyam mbiri jaam taw yimmini ɗon ko Mignel Balla Ndiaye dañmi weltare huccodirde e baɗam sehilam miñam mo yimɓe fof kuccidi jiiɗi on noon wiyete Nikel Nour Niang Mali Sadio Sadio Bambale Mali Sadio Bambale Mali Sadio Bambale Mali Sadio anno ko hayatu gurdam ko manema e ñanema wiyete ko meeɗi yette ko natti ndek saɗa meeɗe arde noon meeɗen ko weeli ko atawde haala ka fof en 1620 Soundiata Keita s'adressait au peuple qu'il gouvernait. Lors dit-il semble l'animal le plus puissant et le plus redoutable sur terre aussi bien que dans l'eau serait l'hippopotame. Donc appelons notre peuple hippopotame. Oui. Unissons-nous, réunissons-nous, nous serons imbattables par l'ennemi. C'était la fédération du Mali. Après l'éclatement de la fédération, Mali a conservé le nom. Mali Sadio Bafulaɓe Mali Sadio Bafulaɓe 4 versions waɗi Mali Sadio e honno luggere nde luggere nde wiyete ko yiya nangue on mbiyanno l'hippopotame protecteur darol mum ko banggue goɗɗo o ko Sadio Bantan woni l'empereur du Mali daali woni lamɗo lamɓe daali o dañi ɓiɗɗo debbo ni e Mali Sadio kañum hoɗana Mali Sadio ko jinneji konno Mali Sadio ha ari ga men ga ɗon kadi ko saaha goɗɗo may duttude ngol darol ha timma goɗɗo o sagataɓe tata worɓe subalɓe kawri e jinne maayo walla ko mbarodi ma aɗani nooro so wi nooro e mbarodi tagtagre e dutal so mawniya ha samolini wonda e seeɗani watti hitande fof
ma ɓiɗɗo debbo ɓurɗo yodde sacce adde rokkede hokku yimɓe jetto tude nde mbatta ƴogde hitanda dotto muuri kadi ɗum kadi hesisine ñande ɓe kawri hen pellide habde e ndin mbarodi ɓe mbari ɗum ɓe dokka suka debbo on ɓe ndesi ɓoggol dusortinogol ko Mali Sadio ɓe namdi ngol no wiyete wiya ko Mali Sadio wi ɓe dokki Mali Sadio wone ɓoggol mabɓe kamɓe heɗɓe maayo ɓe dokkaɓe keede e maayo ɓe keedi toon version neeɓo ɓurɗo yuɓɓude to Mali Sadio to Mali debbo goto nde woni cowiɗo Ngabou ne ko jinne maayo wonno wontude ari suuɓimo suuɓi ɓinguel gonguel e reedu makko ngel o cata yimɓe ƴooga rewɓeɓe so kooti o ara kanko Ngabou ngo ƴeeŋa ɓe gona e yewtude Ngabou ngu kala garɗa jibinde gara jibina ɗo e sara maayo he nde waɗe jibinde o jibine e sara maayo ha gasi Ngabou ngu nawi to debbo muɗum gonɗo maayo hannugo ngo halfin ɗum ɓiɗɗo wi halfinima jangguinama kala ko ganduɗa e gandal uyto nawtumoto debbo makko gonɗo maayolgo ngo maaji ɗiɗi ɗe memodirta eɓe mbiya ko kiram rewɓe waɗi noon jeeyi sababu o wi anne jangguina oɗo kala ko mbawɗa wadde ngel dañi duuɓi jeeɗiɗi jeetati ngel wonata lumbade ha ngel majjiri yimɓeɓe yimɓe cikko maɗe janggo muɗum arta kono no wawi wade foof so ya Mali sa ɓoggol subalɓe tan ene fadi dañji haqqillaji yimɓe so tawi Mali ko Ngabou firata ba ko maayo fula ko ɗiɗi maaje ɗiɗi be ko dentude ngol so yama tunde subalɓe ne hani dañji haqqillaji yimɓe Nikel Nour Niang tawde mbiɗa émission maɗa tradi musique ko tradi musique ɗum noon ko musique traditionnel ɗum ɗon ina toɗɗi yimɓe kala fulɓe haalpulaar en jolfuɓe seeriraɓe ɓuurmi yawade ma jague joolaji fulade fulakunda soose e maniganka bambara e soninke fon jogui hen gueɗal goto fof jogui hen gueɗal machallah bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe yeɓoɓe télévision men ITV ko mbiɗen ko goto foof ene jogui hen gueɗal mum e émission men traduire musique namdal ngal galatomi namdade hande wonde cubballo no kalirɗa ni nane Mali Sadio darol kolluɗa bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe holko woni Mali Sadio ba Fulaɓe o holko woni kabaru mum gona yerima e mo yarani debele mo baccani balamaji taɗumo jaltaɓe ko yiyama hande machallahu gandal ngal cubballo jogui fayidagal ngal cubballo jogui mawɓe ne kalanno kala malaɗo gonɗo e nder Fouta e Toro men yallah hokke sehil cubballo ko cubalawgo e gongantagal mum cubballo mallata cubballo fenata machallahu min ko cubballo seedanama ɗum ko yettude Allah gonga nde jettuɗen Allah julɗen e Mouhamadou Rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam bawɗo ko Allah jurmotoɗo ko Allah jafatoɗo ko Allah aɗa woni cubballo holko nannuma e hodde gona cubballo gona joom hoddu ene wawno wonde cubballo wiye pekar ene wawno wonde cubballo wiye cappotoɗo kono cubballo joom hoddu holko woni ɗon Daoud Nikel Nour Seydi Niang a jalide eyi wonni mi welti kadi ene hawni anan mbi ndaw ko hawni koɗo mbi ndaw ko hawni ko fof ko ladde ɓuuri ladde mofti ndaw mofti kawni ndaw sa namdimi ngal namdal mami softu e jaba ɗum waɗi cansimi ɓoggol ngol ƴettumi man kayira ɗo wiyete Afodine o yinira Amadou Cheikh Oumar kodde Adama Aysel Siré Samba Dembal Moutar cuballo joom pekan andirano gonga komi joom pekan komi tanum Demba Jeeyi noko Demba Jeeyi mawɗo mo jaariguel e jammu le jekkitati jaɓete Demba Cari sabu Daoud Samba Hawa baydi hamme Dewo Baka hamme Demba Jeeyi ɓe ummi koye Mas Ibnu Jabal
Mas ibnu Jabal jibini Ibrahima ibnu Mas ibnu Jabal. Ibrahima ibnu Mas ibnu Jabal jibini Abdullah ibnu Ibrahima ibnu Mas ibnu Jabal. E on Abdullah jibini Umar ibnu Abdullah ibnu Ibrahima ibnu Mas ibnu Jabal. On Umar jofumir Umar Cheg. Omon leli Chegar pakude Makta Lazare Alek dans la région de Brakna et République islamique de Mauritanie. Brakna. On fuɗɗi yettede jeeyi. O ƴetti ɓi lamtor Ali Eli Banna mawɗo no natti yettede Ba watti yettede Sall ɓiɓe tatoroɓe joguinoɗo komin goto o resi jeeyiɓe fof ko on ummi. Ali Eli Banna Samba Eli Banna Déthié Eli Banna. Déthié Eli Banna. Donc gueɗe mbuɗum saare hammi Ali Eli Banna. Ali Eli Banna kanko ɓiɗo ko luuti jibina ko caggal makko innirama woni Oumar. On noon jibini Demba Jeeyi Paate Jeeyi e Mengue Jeeyi. Demba Jeeyi nde ummi toon tellori ferlo koki jagui so jeeyi umori lumbiri hakkude jongue e cikkitte o hoɗi jammel séreyero o lewi kolegal yooli e komo yooli e jalkoji e jalwuji o ummi ɗon ari jaariguel o lumbi ɗo juuɗe jaariguel o hoɗi e jammi cooji ngulli koye Mauritanie woni garlol e jaariguel koye gonwuro ummi o lewi paɗe almalade ɗon wiyete almalade nde ceerno Palle Puccu nde gumayi e etade o lumbiri ɗon o arti goral ballel o hoɗi e jammi arduki ɗum woni tattatiji jaariguel ɗum welmami ɗi ñande noon no felliti yeene yolde leeso kanko hebno debbo Jinne addannongo waruji ɗi ɗum kadi tarik mum banggue may dutto toon o eggi o arte jammi jaariguel ɗo woni joni ɗo kini wiyete jammi raɗi maayo tambi funnague yiɗi juulu tambi funnague yiɗi sali ga jiime maayo ɗum woni jammude tati jaariguel ɗo o waɗa tan ko less jammil siré jammi coodi ngulli jammi arduki o arti kadi e jammi subalo Paate Jeeyi woni Paal Raw Sakal Dagana Ndiago Boret Saint-Louis Tassinère Muyit Baccas Jeeyi Fass Ngom Paal Kokki e Njaañ e Louga kamɓe goni Thiès Ouakam Rufisque e Bargny taaniraɓe Paate Jeeyi Mengue Jeeyi fayi Joal Fadiouth Fatick Kaolack Thiadiaye Sindia Sindiara Mbour Lat Mengue Kawon Sokhone ɓen jeeyiɓe ne hen ko sereraɓe ne hen ko jolfuɓe jeeyi jettete ɓe ga banggue fof ko jolfuɓe ko woni Fouta ko no jaariguel o sosi kala cuballo jeeyowo Fouta ummi ko jaariguel kamɓe goni Duguel e Siwre e Ɓokki hande e Ŋorel kamɓe goni Gabaɓe e Dial kay heydi Magama Mbout Hordolde Horkoƴere Padlal Barkatu Wawde Ƴella Djinthiang Barkewi ndeysan gandal de hande yalti ɓe woni taaraɓe Demba Jeeyi ndeysan Demba Jeeyi tani amen o kadi on heeɓi pekane e debbo Jinne nokku no wiye Feelu baba men Demba Jeeyel mo Siwre on hoɗin ɗon woni jaaɓi ko ala guiye bawɗe Allah nana Siwre hay ñalawma hande o on ekkine Guellayi Ali Hamidine Pekane waɗi mo sehil nde o wawi ari ñagade baba men Jinne jibinɓemi ɓe yo dokku Guellayi watta yimde Pekane e welidade ene wawi tafde jimol wiyani ene wuurde ɗum ne waɗa ɗum gurdigal kono yiɗi dowlinde mownide ɗum ɗon ko hemno e debbo Jinne Pekane e nokku no wiye Feelu kanko Demba Jeeyi baba jibinoɓe mowdira makko ɗiɗi e dendira mabɓe jaariguel naaɓe kamɓe gaari hettanade Guellayi Kasga ha jamma woɗɗo ɓe ƴegnode jeeɗiɗi ɓe mbiya fayen goto fof junggo makko e keeci mum ruto fata maayo ɓe duwnima kanko Ali Hamidine Guellayi so wona mbo jeew yamiri wimi Guellayi fotani yimde Guellayi so rewi lawol kay woni foti rewde wol wadde ayi toon komi joom Pekane mbeɗima Pekane ne mboɗo fandoro kadi mboɗo welti hen to cappugol noon ɗum yarta e Pekane joni holko nani mi hoddu he ɗo woni haala ka ɗum woni haala ka ɗon ko haala mo ko woni ɗon ko hoddu haala noon mbiya bambaɗo hoddu haalama tan mbiya mabo suuto paare walla bambaɗo walla gawlo to ko jaareɓe e soninkoɓe hoɗoɓe wallahi subalɓe joguino ko hoɗata kañumne moolo wiyete moolo subalɓe jeeyi moolo noon moolo puɗɗorimi hodde ɗismi noon ɓurtude e moolo o ɗum noon moolo sa woni hen kabbaro ha woɗɗi tigui rigui a jokkodira ɗewaji ɓe ɓe wiyata joom leɗɗe ɓe mbiyata ɗum noon ene heewi nafoore kono en jogui kadi caɗele ɗo wawi addude ene waɗi ɗo poɗɗa rewde wiyama subalɓe jeeyi moolo ɗon wonɗo tolnoto wonɗo poɗɗa rewde sa ɗisi ɓurtude ɗon noon
jinnaɓe jogui droit heftude hoddude moolo moolo o hefta noon ɗum nanimi e hoddu holno moolo fewnirte moolo ene tirde e horde ne wawi kadi sehede kono adana ko horde tan waɗete no ne tirde e nguru elo walla nguru guno walla boom nguru mbeewa waɗi ko cas goto ene waɗi noon jaddono hono ɗo jadduni kono cas goto waɗi kono noon kala ko beeleɗa aɗa wawi hoddirde ɗum hen ene wawi wadde aɗa wawi dañde hen notuji ɗi kala gartini hoddu ndu eyyi gartini hoddu ndu Samba Pullo Ndikku Bambaɗo ko haalamu yama Samba Pullo Ndikku Bambaɗo Bambaɗo woni joom hoddu ndu Pullo woni joom nayyi ɗi Samba Pullo Ndikku Bambaɗo Pullo joom nayyi Bambaɗo joom hoddu Labbo joom lehal kañum tirata kañum sehata ɓirdugal ngal kañum sehata hoddu ndu tireteɗo ɗum ɗon hannde en jettimo noon ko wanda hodde haala ka ko ɗum a ummimi e moola arte hoddu ndu ɗon ko hunde mawnde mami ruttito e mankayre mo goppumi o mi hoɗat ma lappine ɓurdimi casi guese tawde ko pulago kalden tawde bambago kalden ko lawwago kalden ndeysan ko ni dey wano nikel wano kono weeli ƴewano kono weeli lappinayi ɓurnimi casi guesa walla haɗimi asɓullinayi jara haɗimi rem nguura woode bawɗo ngol woppatagol fajiri mbayni pullam guete mbaɗi beelele mare lappadde pullo e gorko pullo mi rutorde manka yira ngol ɓoggol adnimi naade hoddu nde moolo heɓta mi ande hooram émission no wonno wiyete ko visage Fouta ama tamimi wan e baba Demba Takko Seck bam Samba Hawli kamɓe mbaɗatno émission Jalawali wolde Alma Boubacar Kane jobbo Sadio Hawba e Dial Sadio Hawba Samba Aliou Bambaɗo dusannoɓe udditino ngolɗo ɓoggol manka yira afudino tawi noon haaɗi e moppude moolo o mi watti hodde ɗum seeɗa e moolo he nden mi yiyani moolo lawɓe ne wuuro amen baba Samba Siré guise wiyete Siré Mouro jogui ɓiɗɗon wiye Bayel e Boubou Labbo e Samba Labbo e Guédal Labbo garmi eɓe jooɗi eɓe caami oɗon gandi ko wiyete hoddu ko ɓe jalimi ñanden noon ɓe mbi ko aka ɗum ana hoddu koto min kami gandi hoddu min ceete kam hoddu ɓe jali mbi ko mbatta hoddu an bamma ɓi ko wonni on ko waɗata hoddu o yon ceerno hoddu ceernimo hoddu soɗo mbawi coon so mbawi janggomi somi yehi mi sanumo lobburu Bayel Labbo wi janggomi sahatma hoddu ɓe jeeyi hoddu lehal koyli ɓe mbaɗi hen gudde ɓuti ɗe onno moolo minen ko pinage aji min tirirtuno min ganda gudde mbimi on kay bonni gudde mbaɗɗo mi beela hoddu ko cette tirdete wona pinage aji wona pontoje ko cette kamɓe kolli min no hoddu tirdete so Allah ndeysan joni noon tirdumi ɗum koye leeɓi fof a loyirmi ha yoni ƴettumi leeset pembumi leeɓi ni nde ko wona noon watte kono min kay ko yowon hoddu tan ɓimi waɗata ko ɓoggi nayyi walla ɓoggi joyyi nden ko holnden hitande wonno ɗum ko 1966 1967 wattu noon kadi ndenami émission o so ɓoggol ngol ari tan mi ƴettodo ndu mboɗo fooɗa ɗiga ɓoɗi mboɗo tellina ɗiga ha jiitumi tufde nde Allah wallimi nde wonata yontere tawi mi wawi ɗum hodde hoddoye wattu noon hankkadi kala ko ari e radio tan so ɓoggol julfuɓe so sar kulleɓe so wormo rankoɓe so sereraɓe fof mi wondaka mi janggat tan mi ekko haade gasde taw mi ɗiggini no mbawɗum ɓoggiɗi haalaɓe hay goto nanggani hay goto nanggani jungo wimi ko ni poɗirta ni tanninirta gokkude woni wadde hoddir Allah hoddir Allah joni noon rokkimi hen sembe Samba Siré Gorel guise mo Mirel Seyboɓe nani jala mbiɗa ƴeegam redebol kay laali sey fo wallahi kam Samba Siré Gorel 1968 wonno 68 69 yummakko ne gaari eɓe payi garlol deftugo bellel sall ne biyete Kolle Mbaye cubalel itteteno Samba Siré rewi baba fayi garlol yummakko en mbaali galle baba men ɗo min dañi hoɓɓe subalɓe
mi anda wombaɓe nane galle he ƴettumi hoddu ɗum teno mboɗi yono noon tawɗa filtata hoddu noon a renoto wombaɓe mawɓe suudu faare ewluɓe sowonaɓe jamiri hoto hot nde par ce que nde hoddu yan ene heftene mbimi ɗum ɗo noon ko inde Allah ɗum haalata ko Allah haala Allah ɓe goppidimi hodde he mbimi noon a hoɗata tawa bambaɗo walla mabo suudu faare walla gawlo yamiranima mbimi jaaɓi min dañi hoɓɓe emin teddino ɗumen ƴetti hoddu mboɗo hoɗan kadi mboɗo yima Samba Siré gueɗo kajjamolel Samba Siré an jaademiri kanko feddingol jima kanko Samba Siré goto bis deke yum makko e gorgol makko dendi ɗum e kajjamolel mo jimanmi o jam makko no rewsa ɗum taw nden mboɗo ñaagui yafuya so ɓiɓɓe makko nani kam eɓe gone e mbaale galle baba so wiide payi garlol ɓe jimanmi ɗon haaɓe kaftiɓe dari mbi kam assalamu aleykum mbimi aleykum salam yum makko o wi kam aɗa andi Samba Siré mo ñimata o mbimi andama de ko mawdiraɓe ɓe kamɓe jangguidata mo goto min mboɗo yiɗimo tan o wi ko min woni yummo Samba Siré o ko ƴam makko mo jimata o ka jammalel o gorgol makko dendi ɗam ɓe juurimo wutteji ɗiɗi ene wonde e misraji ɗiɗi ɓe gaddi wudere ɓe mbi ko jurgal ka jammolel nden noon mi faami ko maɓe suudu paade cuuɗomi hoddu ndu paatimi gallamin kalami gorgol lam haabi hawa neɗumi o miñum babam mbimi nde komi dañi probléme o wi woni mbimi nde kadi kodannomi ɗo maɓe suudu paade nan mbalɗo goggam o ari salminiɓe gandu tan ngal o teddiniɓe noon haaɓe belti o wiɓe kalimon Allah ɓinguelam guel noon yummo Samba Siré wi joni kay janggo min jadmo ko ha garlol min kalfinamo Samba Siré on ko ɓiyam min jibin ɗum min kawre Samba Siré yummakko Samba kalifma Allah guel ɗo cukalel min tawi ken hoɗo hoddu ɗo galle bawmumen ɗo jaari guel onko Samba Siré gorel jontaɗo machallah ɓe mbimo Samba haso yimɓe mbawanima walla mbawani miñe walla ɓiye oɗo cuballa kam tinno reno ɗum kala ko mbawɗa ene mbawɗa Samba Siré gol wimi jaaɓi hoɗi mbeɗa yima welti hen wimi yomin jaadu mbimi ala hankadi mi yiɗano nadde école mi felliti nadde école yo pam tan mi waɗa école mi continue école ɗum haɗi mi yadde Samba Siré nden o wimi noon mi yamirimo yahot kono teddin kala bambaɗo kala gawlo kala mabo suudu paade jiɗa teddin ɗum on ko hokkima yamirore o rokkam yamirore ɗum sokkimi hen doole o rokkimi hoddu wiyeten ɗum welnare 1985 o rokkimi hoddu ndu mo nden duuɓi capantati ɗo mairie ɗo o rokkimi tan mboɗo aɗa jippade Farmata Kalidou Baba Bankata Sow mboɗo arde Assane Bocar Lo emi gari salmi nden noon tawi mi woni adjoint médecin région chef région de Bragna min dans le cadre de la santé docteur Sar Alassane Gaydé o rokkimi hoddu ndu nduɗo hoddu ndu koddirtumi rokkimi ɗum ko Oumar Demmolel Guissé nde jeeya Matam ko yamirore wonde nde hen tanam Coumba Assel machallah woni yummo Samba Siré Gurel on ko ƴetti ko way noon hande resnima ɓiyumu waɗi onon ɗiɗi fof kon ɓiɓɓe ɗo makko ɗo ko hunde wande fayida machallah bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe en nanori ni Alaji Dawoudou machallah no haaldi ni hande émission men traduire musique ɗo ɗo ITV sen ummima ɗon gurdam ma Paris la France min gartu hen joni so Allah jaaɓi min jaaha ƴetti hen publicité commercial e sponsor men Expresso réalisateur Tonton Bass kanda waay mer Diallo yow Cheikh li lan la filtre bu bees la ñuy inauguré ni baay jënd forfait buur ak 4G bu saf-saf def sama snap bu cool pare ab canapé bi woote ba doyal yee man la buur luy forfait buur forfait buur mooy forfait yi leen Expresso indil ànd ak appel ay giga connexion ak SMS ci njëkk yu mësul am fenn forfait buur am na buur jour buur semaine am na sax buur mois doon buur ci yow rek la des defal étoile 11 dièse ak Expresso yéenay buur man mère Diagne forfait buur laa teg loxo nii doon buur bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe jihini joni Expresso 4G wonde lamɗo subaka gona lamɗo ñalawma gona lamɗo kehiɗi bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe nanguen Expresso 4G woni bourg machallah forfait bourg aɗa wawi janggue gandanɗa hoorema 1000 francs ene wawi gasde haɗa 10 000 ɗo ha 290 ɗo aɗa wawi ɗum janggue bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ɗum noon nanguen Expresso enen foof coden pisuji nanguen hen no fewi sono goni département de Matam département de Podor
Podor haɗa leydi Sénégal ɗo haaɗiri ɗo réseau plein on jañat ɗum woni Expresso quartier Bour machallah Don Bour neex na dafa am solo nga Don Bour bañu ne ni Bour bëccëg Bour guddi Bour suba loolu dafay nekk mbégte Expresso mooy piste boo xamante ni machallah moo yëngal réew yëngal Sénégal machallah si wàllum réseau ñëpp nañu jënd 4G Bour machallah boo defee 290 dafay dox boo defee 1000 francs da ngay am lu bari boo defee 10 000 da ngay am lu bari machallah Bour guddi Bour bëccëg loolu dafay neex machallah tey seen émission Tradir Musique ngeen ànd ak seen doomu ndey Nickel Nourul Dini bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hande holliri hande tonto Daoudou ko haali ko hunde wande fayida hande holno neɗɗo rewata ha heɓa barke ko jiɗɗa barke ko teddinɗa barke ko teddinirɗa barke ko teddinma bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe Alaji Daoudou wonno gonnoɗen nane machallah gurnam ɗam gartaten aɗa jooɗi toon duuɓi kewɗi aɗan toon holko woni gurnam on ɗo Paris ɗo ɗo France ɗo taram ko daado siniman sire Samba Demba Al Moutar Seydou Jangata Halwar sey ko tara soɗon famno tew o famɗa haala o salligo fusuru o julɗum fe ñaangue o noddeto ɗo jaworo baɗi koɗo subaka jomguɗo Allah sara o daɗi ɓe taɓande o daɗi ɓe feere kadi o daɗi ɓe har feere eyo Nickel Nourou Niang jonne amin France jettoɗo gonni Allah ɓe mbi ɓoode julade e ndiyam watta ɗum nooro watta ɗum lingu kono woni yumma min gari toon dowlaji belɗo wuurde kono cattuɗo wuurde mettuɗo wuurde wonno sa renaki diine ma e pinal ma majja kono noon Allah waɗi hen sutura ɓe min tawi toon ardi min ɓe enen ndeni pinal men diine men min gari min jokke mabɓe haare amen toon noon kadi ko beele pinal men wasa yolade beele diine men wasa majjude ɗum jeeyi sababu nde ladden toon en jokki wittoji e jangde kono eɗen toppiti yuɓɓinde ñalawmaji pine toppitama sukaɓe jangguirɗe mumen waɗama toon duɗe pular jangguinoɓe ɓuran nan toon jangguinoɓe mago wiyete tertare taw koye pular nan toon no jolfuɓe sar kulleɓe e wamrankoɓe e haal pullereɓe foof no tindu goto foof ina tiddi toon ina tiiɗa pinal mum kono noon enen eɗen jiiɗa ko joguiɗen ko ma e majja guure nan toon sa ari tan cikata ko foti goɗɗa batawde sa hawri e deftuli mabɓe walla inɗele walla ɓe mbaɗi ñalawma piɗe cikkata gonɗa ko ɗo e Dakaru Ndiaye walla ni ko Fouta e Kumbaru Mamadou Abdoul lemmuno nde wonno janggo pin aduna ɗe foof kono noon tawa aɗa nangte pinal ma hatiɗe mbatta e pinal ma ngal taw ngal ma ngal majjata eyyi saabu sa weltima ngal ma ngal majji a dañata ko ɓuuri ngal sa woppi ɗo jeenoɗa fayi to woɗɓe a rewat kono artata ko ndeysan kadi sa ƴeewi tawa pinɗe ɗe hay gotal timmani goto fof timmitino gongal ngal la complémentarité Allah walli en enen fulɓe mi wiyani ala hen kefeero kono heewani ko ganduɗen kam ko jeeyaɗo jeeyɗen ɗo heewani hen woni kefeero Allah waɗi wonno diine l'islam ko diine Allah
kala kaɓiɗo ɗum ko leydi fayi Allah waɗi toon waɗi jamaji e jumaji ina ɓeyɗo hewde hitande foof natoɓe diine ɓeyɗo sembulinde hani hulɓini tawaɓe toon ɓe wonno wonano diine mabɓe adana ɗum noon jettoɗe goodi Allah on fannu emin cali hoto neɗɗo won dañani dañora jaaha yiloyada dañani kadi majja hay ko ɓurno tiddema ko so pinal ma e diine ma wallahi diine e pinal noon yatata wallahi tara Cheikh Oumar Foutiyou Tall aɗa woni ambassadeur Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall ko dadama e seydi mane Siré Samba Demba Ali Moutar Cheikh Oumar Foutiyou Tall mo Alwar Cheikh Oumar Foutiyou Tall mo Nioro Cheikh Oumar Foutiyou Tall mo Baye Ndiagara awduna Baye Ndiagara feewi Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall e beli beli bani wallahi billahi cende ɗum sey ko tara sey ko yihi a tara cende ɗum nan wulani sama wulani sama kroke wulani sama juguna malo a juguna malo jugu sise na malo atara minide nanda yelde mbala tara manide tara no mbiɗani firata ko yeehi wallahi il est parti sous-entendu il est parti en guerre sainte wallahi mais qui est parti c'est ce grand Cheikh Oumar Foutiyou Kodde Adama Siré Samba Demba Moutar naquit à Alwar près de Podor dans la vallée du fleuve Sénégal. Ce dernier que les Français appelaient le prophète armé. Lorsqu'ils l'ont posé la question, Cheikh Oumar Foutiyou Kodde Adama, ta sérénité, ta bravoure, ton courage, dès que tu l'épuises. ɗon fittinoɓe namnide Cheikh Oumar Foutiyou Tall gandal mum Cheikh Oumar Foutiyou Tall cuusal mum Cheikh Oumar Foutiyou Tall pellital mum doole mum cuusal mum sembe mum holto ƴetti ɗum demgal ngal kalɗagal il leur répondit que la grandeur de l'homme n'est pas dans ses armes ou la technique de se battre mais c'est dans la science la patience son éducation et le savoir et que la connaissance n'a pas de couleur wonde jambar wonde cuusɗo koye ɓernde wonde cuusɗo koye fayidagal wonde cuusɗo koye feere wonde cuusɗo koye ɓernde no paamirtumi noon tigi ɗum wiɗani seydi ñang nde ɓe namdima o wiɓe neɗɗo mownugol mum wona to kaɓirɗe walla hewde kaɓirɗe walla andude haɓirti ala o wi neɗɗo mownirta koto muñal e needi e gandal wallahi e jambaragal e cuusal o wi kadi noon gandal ala sifa e less nguru Allah wela fof suuɗa toon gandal mum et s'il a démontré à l'université del Azhar El Azhar où les grands oulémas avaient écrit qu'aucun n'égale leur science o windi e dow tableau sauf Oumar illa Oumar moi je vais braver votre science mami majjin gandal moon waɗa yo kawti gandal mabɓe haɓe mbi ɗo kala garɗo ɗo ma janggu kala gandal ngal jiɗɗa ha jaaha goppa gande ɗa humpitaki heddi ngal Cheikh Oumar ngal Oumar windi dow mabɓe o wiɓe min noon mami holli ɗon gandal ko Allah jeeyi e less nguru Allah wala fof suuɗa gandal ngal o witodiri mabɓe kamɓe foof ɓe gonti almuɗo makko o woni conseiller lamɗo série duuɓi tati e lawol makko Makka ngol yaha mo yelno en ko ɓuuri welde sukara jumri juuman ɓuuri urde e lati ɓuuri kadi jalbude kañum won ja ɗum lari kadi Cheikhna Amadou Tidiani radiyallahu taala sa jegge sumata jiɗɗo mo simata jiɗɗo on sumata desatɗo mo sumata mo desatɗa sumata gonga ceerɗo est ce que Cheikh Amadou Tidiani ndeysaan
jamna ale madina layla illallah jamna ale madina jamna ale madina ko cernal serna beno ale madina e wonko ale banjagara cheikh Omar Al Foutiyou wonate dege mbere to Mali Nikel Nour ndeysaan salatu rabbi ma salamin ala bi nga khairul anami sallallahu ko kuy mbaay du Omar ndeysaan bu ngeen déggee Tara mooy buumu boo xamante ni lu waawali Mali waxoon seyku Tara mooy seyku dem na Tara a Tara mooy dem na ku ñuy bakk nii mooy Cheikh Omar Al Foutiyou Tall jàmbaaru l'islam jàmbaaru diini ku tudd Cheikh Omar Al Foutiyou Tall ni ne ko kodda Adama Aysi koo koy caatu Adama Aysi borom alwaar ku tudd Cheikh Omar Al Foutiyou Tall tudd jàmbaar ci tariq Cheikhna Ahmad Tijani Sirif radiyallahu taala anhu ku tudd Cheikh Omar Foutiyou Tall tudd kër Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Touba Khadim Rasoul ku tudd Cheikh Omar Foutiyou Tall tudd kër Maulana Maam Cheikh Ibrahima Niass ku tudd Cheikh Omar Foutiyou Tall tudd kër Alaji Malick Sy bun Malick Sy Daawudi Jam Sy Habiballahi Suymu ku tudd Cheikh Omar Foutiyou Tall tudd Maam Limaamu Laay Al Mahdiyu moo tax wane na tey réew mi Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar Cheikh Omar Foutiyou Tall jàmbaar boobu moom la tontoo Daawud nekk nii di bàkk mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall Tara ku dugg Baye Ndiagara gis jàlloore Cheikh Omar Al Foutiyou Tall moo tax tey wane na réew nii la war a mel réew ñu baax ñooñu bu ñu juddoo ci réew day am jàmm réew day am tawfiix réew day am dal nañu defar jikko yi waay réew bu Cheikh Omar Foutiyou Tall judd Cheikh Ahmadou Bamba judd maam Limaamu Laay judd Alaji Malick Sy judd maam Buntu Kunaama Gaynde judd ah réew boobu réew la ñépp boo dajalee fii la ñu jógee Cheikh Omar Foutiyou kuy yaayam Adama Aysi Siré Samba Dembaali Muxtaar Cheikh Ahmadou Bamba kuy yaayam maam Jaara Buso borom golleere moo tax dafay wone réew mi lii mooy Sénégal hande bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe beltiɓe oɗo émission traduire musique min mbaɗi invité ganndo joguiɗo gandal ko tubako wiyata ko expérience jannguɗo ɗanniɗo ganduɗo holko woni Fuuta men hanki holko woni pulago men holko woni ganni men a haalinani konngol mbiɗa neɗɗo faggo goɗɗum kono ko ma ko horejiɗ ɗum miiɗi joɗɗade e moƴƴo kadi sada ceerno Nouro Hammata Aliou mi yitamo ceerno mo janggani lummo zatine mo jooɗaki e rokku mum duuɗi hoore mum joguiɗo téléphone mum hakkude me joomum ya haabi ya balla ya rasulullahi Nouro Hammata Aliou Sall o yi neɗɗo kala ko mbawɗa jañde sa ɗannima ko nawɗa ko hoto yejjid ɗum ko tawɗa ko toon kadi ƴettu hen ko moƴƴi ko naftoroɗa ɗum woni ko mako an machallahu min jinno arde hande aduna ɗo tolni ɗo leydi ndi ɗo tolni ɗo Sénégal ɗo tolni ɗo haɗa waɗanno hande conseil bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe e bandiraɓe fulɓe tedduɓe ɓe pulago e jambaragal pulago e teddugal pulago e diini pulago e yurmede pulago e bawal pulago e fof eskay a jarama dey Nikel Nour Seydi Niang Baalo olof Njaay nee na métier balaa baax mokk man nag sama olof ñorul dëgg la kay doon te sori dem jee parti ak ménge jeey la dëgg la
sama olof il faut ñu toggaat ko faaw ñu toggaat ko waaye métier balaa baax mokk ko dëgg la su dul loolu day sonal borom olof Njaay nag nee na noo tudd nga mer noo sant nga mer foo jëm nga mer mer bu bari ci ñàkkale tegu te man am la bëggoon doonte doonoo ko dëgg la kay maa la mun maa la gën a këla gën a la woon dëgg la kay wallahi dëgg la ay ko yooɗi ala darnam kodde adama estimnastre sama demal moutar ko yiɗi hollude ko yimɓe fof jiiɗimo goto mbawa no mbiɗa ni sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar dëgg la ñëwal foofu réew mi pour ñi xam toutes les communautés dëgg la sont apparentées révolution de Fouta 1776 Fouta était la première république mondiale avant les États-Unis d'Amérique 1777 la révolution Mbella Torodo avec Thierno Souleymane Baal. Thierno Souleymane Baal Ibrahima Fouleydi. Avec Abdou Karim Diawando, Mamadou Mourassin Djamli et les autres. Mais Cheikh Ould n'était pas né. C'est pour là, quand Moustapha Boli me disait Daoud Djei, Cheikh Ould il est venu très tôt, mais il est venu trop tard. Bibi, on dit Haouni de Bamon Haouni de Goy. Donc Haouni Kadi. Oui, il est venu très tard parce que la révolution du Fouta n'était pas encore né. Au Djibina Nok, de Fouta Wada Djeto Hormounde. Au Djibina de Djé de Tchavan Djamou Djamou. Oui, quand la sagesse qu'incarnait ces sages, l'incarnait quand Cheikh Ould Fouta. Ce mot taono Djeta au mouvement. Mais il est venu très tôt parce qu'il est contemporain, il est très en avance par rapport à sa génération. Oui, mais il dit qu'il faut quand on est yande. Nous dit mi dama, on dit be tabande, on dit be faire, que on dit be har faire. Cheikh Oumar Foutiyou Djibintan Roka. Ay. Djibintan Roka ardu hen fendi jiari gil arane aduna. Bi mus Amadou Cheikh fendi jiari gil arane do non. Welani haalde wonno saɗa haalde gandal muɗum tolni sumala yedduma kaɓon taw ko an toñi wallahi ndeysaan seydi jeeyi kanko haali garangal El Hadj Malick Ibn Ousmane waɗi ɗum khalifa général guelo jibinaka kanko haali garangal Amadou Bamba Mbacké Ba koɓe koye Mame Diarra Bousso Cheikh Amadou Bamba kokoye Mamou Serigne Kosso Mbacké sama xarit boobu di doomu Serigne Mountakha Mbacké Khalifa Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba Khadim Rasoul jàmbaar jooju macha allah Serigne Kosso ñu lay ziyaare bu baax sama waa jooju min calmini bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe Aliou Sow trajectaire président alliance l'essentiel machallah président association l'essentiel hunde wande fayida Alaji Daoud Djeyi ɗo gonnoɗen ɗo waktuji ko heddi ko natti hewde bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hoto paaɗa mi hoɗi Mali Sadio mi hoɗi Tara mi hoɗi Ndiaru golla ko Bodial fonta aynaɓe nayyi ɗo joni mi hoɗa ɗo henne Gumala walla Laƴiya walla Layya la caste guerrière ce qui a créé ce qu'on appelle l'interdépendance entre les communautés les catégories socio-professionnelles woni leƴƴiɗi kalten ɗi wallahi ye moro jammo koye moneta huldunoglaa jeegui ye moro jammo koye moretaki sal lemboyo lem saɗa mbawi lemba jam so ndewi duyi ndewi dayi ndewi jam ndewi bone ndewi wona ko ñalli fo waala ndewi wona ko waali fof ne ñalla ndeysaan yele welom saɗa mbawi lemba jam subhanallahu ñannangue foɗi funnague nangue won gewtati foɗi mi nangue mbeɗa wiide ani juuloɓe ɓinguel mo juuli maya mo juulani maya ndeke jam julnamanode jomiraɗo lembo e lam saɗa mbawi lemba jam so debbo lingi seeɗa e gorko lingi fala o nangue file mom walla ɓandu waɗe booci
seɓɓe mbiɗen seɓɓe cuusal noon ceerno Mahamoudou Diawi ramtalle sallam ɓe cuɓi hedde mayde ɓe keede keeri eɓe kapto ɗo woni beñu ganna Samba Mariam Moola Barogo takko sali salade ñalaade wallahi ɓe cukka juuɗeli ɗi hadde bonɓe lumbude gayi wujja sukaɓe walla jawdi walla nayyi daaraji koliyaɓe daaraji koliyaɓe so jante jooɗewde ode e juude jeere babaɓe mboto cira so jeeri garlal murtode e galo jeeri ɓe mbi yento daaraji koliyaɓe soɓe ndeeƴi fuuta fof ina deeƴi kono soɓe ndeeƴani kay fuuta deeƴani janjole Sadiki Souley Ndiaye woto e ɓayago o Amadou won bere makkaji saade le gelenoɗi e cempen gelenoɗi gele coccaka laaɓi hoto koƴire e daara koliyaɓe waali jagtan wuuro suli ɓu gasi dow salamu don Malick Alaji Malick Gueye monsieur le ministre beñu ganna Samba Mariam Moola Barogo e sohna Ami Dabo ɗo nene welaɓe ndeysaan joom roi le concert son excellence way duwore sinji tangi almami kono ɓore e suuɗi ɓaɗi sabruga koje heeli ilade holi jogoɓe e Hammadou Huna are boya julol Samba Mayel Jeeri julol wona maayo kono bandumaji luggel pucci dummugel ƴogoɓe callugel upaɓe bulira siwre ɗon Amadou Samba Kane directeur Amadou Samba Kane Amadou Ouro Bachir Abdoulaye monsieur le maire Hammadou Wunare Mouhamadoul Habiba Diagana ɗon ene welaɓe e jalla era anguerangue ɓiɗe le Samba ma leeli laaɗi yoli yaw jaw honno ɗo wuuro Bou Pali iɓay Boubouji a hodora o e modirago hen saɗa wiyde lammani keelele e guuri koliyaɓe jincangnaɓe barke winaɓe wade bukam laaɗi kawral mamaji magama ilitama kay dimɓe e jooɗo sare bira mattude gadaga taga e limtuno ɗone jooli wiylode gada alkaɓere te kelliɓe ɗone caadoni para surfor sabude serat kaƴelande mbiñum e downo amil bil base jarani juuri guuri ke a juuri koriyaɓe mbiɗen ɗe fuuta koye senendeji fuuta fof senendeji fuutane deji koto senendeji yaade fuuta deƴani bandiraɓe tedduɓe émission men tradir musique en gaari ha jettiɗen ɗo guila machallah 16h ha 17h hanti kala mbawɗon wonde duude Baba Adama nde min calmini moon min juuri moon kala komin kaali ɗo ko fewnitaki moon amin mbimon onon jarlo onon jaafo bandiraɓe tedduɓe wondude un sponsor men Expresso ko hunde wande fayida bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe kala mbawɗon wonde duunde Baba Adama nde Libreville Gabon ɗo Congo Brazzaville Paris la France États-Unis d'Amérique min calmini bandiraɓe yeɓoɓe émission men tradir musique kala mbawɗon wonde duunde Baba Adama nde ɗo Pulaar o Séréer o Bambara o Njaago Wolof goto foof ene jogui hen gueɗal mum machallah hande mbannoɗen invité émission men tradir musique o toon to Daouda Dieye machallah jeeyaɗo jaaɗoguel gorko cubballo jontaɗo daare jiɗɗo endam mum jiɗɗo leñol mum jiɗɗo Sénégal jiɗɗo Fouta machallah jiiɗaɗo e nder Afrique kaalowo ko gandanɗa hoorema ko waɗi fayida gaaci belɗi ɗi e ɗum noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe min beltima machallah ñu ngi leen di ziyaare bu baax di feddali kollëre sunu diggante ak yéen seen émission tradir musique ngeen ànd ak seen doomu ndey Nikel Nourul Din ak sunu sponsor mooy Expresso régie tonton Mass macha allah di ko ziyaare bu baax caméra Moussa dafay wane tey son bi Iba Mar ñu ngi leen di ziyaare bu baax montage sama rak ju baax ji mooy Laay Diouf ma Samba Siga ku baax kooku ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax ɗum noon banda min ko mbiyatmi ko teddungal dasataki rolete paadi ha ɓoytar ko jomum parani banda men yaade ha fooƴo ɓuuri joɗade ha mooƴa womɓe ne wara sabbude kono noon gandi ɓerde jaɓata Alaji Daoud émission men tradir musique min calminima min juurima machallah min mbima ahlan wa salan marhaba bihin tradir musique alhamdulillah rabbil alamin Allah Nikel Nour a jarama Signang
an jeeɗo mi hoɗanno ɗo ana walla yeela firta ko yiddam nde yene amo ɗum woni yeela ana veut dire mon souhait mon désir cette terre fut chantée sous le ciel de l'Afrique pour la première fois en 1324 au 14e siècle. Oh, c'est beau. Pour un Africain de l'Ouest ayant grandi dans l'héritage des empires du Moyen-Âge, le Songhai et le Songhai, le Ghana, le Mali, le Tekourour, la musique est une parole. La parole est un verbe et le verbe est créateur. Allah subhanahu wa ta'ala a créé l'univers à partir du verbe kun. Lorsqu'il a dit kun Allah Morfous, la plume a commencé à écrire du début à la fin de l'humanité pour montrer seulement l'une des faces de l'univers vaste de la culture traditionnelle africaine. C'est le respect de soi, mais dans la compréhension de l'autre. Oui, c'est vrai. Oser aller vers l'autre. Devenir l'autre en restant soi, en gardant ses valeurs. Donner à l'autre tout ce que l'on a et lui prendre tout ce qu'il a, mais dans la parfaite complémentarité. J'ai emprunté cette terre pour mettre 3 plages. L'unité, car l'union fait la force. Unissons-nous. Réunissons-nous. Nous serons imbattables par l'ennemi et nous pourrons nous développer. Refusons de nous diviser, car la division nous affaiblit. Doole ngoni gonga. Doole ngoni gonga. Surtout le moƴƴaani ko dental woni doole. Deuxième place, l'universalité de l'être humain. Neɗɗo wonde bani Adam yanke, dundar yanke, neɗɗo leydi ndi. Troisième plage, appelle à la deuxième moitié du ciel, j'allais dire la femme. L'homme étant la première moitié du ciel, la femme étant la deuxième moitié du ciel, ou vice-versa, pour ne pas choquer mes sœurs féministes, l'équation est. Comment faire pour que ces deux moitiés arrivent à s'unir, à se réunir pour former un seul ciel, afin de couvrir la terre, notre mère, rappelant que la femme étant la première école de l'enfant. Nickel neɗɗo fof ina ngakkira gueɗe nayyi saɗa wela saɗa metta ka wonani ko ka anda ko ka wawa ko e ka jogaki ko eɗe gueɗe nayyi fof juuleɗa ko jogui ɗum beele aɗa timmito qui que tu sois il te manque 4 choses ce que tu n'es pas ce que tu n'as pas ce que tu ne sais pas et ce que tu ne peux pas c'est la vérité ces 4 choses il faut aller les chercher chez les autres pour se compléter kalko neɗɗo ɓurma jaab ɗum haala ka fof ɗum neɗɗo fof ngappo kalko neɗɗo ɓurma jaab ɗum jaaha jiiloyoɗa e mum timmita hoorema machallah koye ɓiɓɓe leyɗam ngare ha dente enen ɓiɓɓe Afrique woni fadde min ko dental saabu ceergolleji meɗen ina usta dole meɗen dental ala polko oɗani polko ala so dental woɗani ɓamtare ala so dental wooda ɗi jiɗodiren nangudiren janggo polko woɗa Afrique Amérique Asie kay Europe Océanie Australie kamɓe jiiɗi yumma kam jiiɗi baba fogduni baba adama leg sinna wona jumre kay ɓeɓe yumma kabara du désert éblouissant de lumière au bleu rivage des océans du Sahel couleur de miel à la verte forêt gorge de sève j'ai chanté le monde ce bloc qui s'est fracassé pour engendrer l'Afrique l'Amérique Asie Europe et Océanie et toute cette vaste terre et le qu'on a d'un seul être le mot sapiens qui est l'être humain d'aujourd'hui. Allah jarama on jarama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Merci les techniciens, merci aussi le public. À la prochaine fois. Merci beaucoup. Jarama. Machallah. Expresso moo leen doon may seen émission Tradi Musique. Cheikh ma dem marché te ñëw. mais mère Dial mbaa yëg nga li xew léegi di tukkulóor yi nandite yépp say buur lañu. man séeréer pire di buuru joolaay di buuru tukkulóor yi du ma sa dañ man rek may seen buur ñoom ñëpp xayyoo yu maay sa. Mère Dial Expresso takkal na ñëpp grade buur. yéen séeréer yi sax ay buur ngeen. foo ne ak forfait buur yu Expresso yii ñëpp ay buur lañu. waa Cheikh lan mooy forfait buur. forfait bour mooy forfait yi leen Expresso indil ànd ak appel ay giga connexion ak SMS ci njëkk yu masul am fenn forfait bour am na bour jour bour semaine am na sax bour mois doon bour ci yow rek la des defal étoile 11 11 dièse ak Expresso yéenay bour. man mère Dial forfait bour laa teg loxo nii doon buur.